So come jo imado monsieur John lan so la me gol mondial non kono da wadde do bila jodi do habbi mu ko andi fale anda waya bade mu couleur homboni yaw to jo saye ino mo la habbi mo do ok problème ala joni mo yaade tinna dan dom monsieur John ko mekkiri ko sakka manto ne wa fa mi no moneli ama jodi saye yottina de problème ala mi yottina salla jam yottina de awa ta jodi do habbi mo go Apa bilang kita itu? Ayo. Ini kalau tuan yang mau kita dulu ini. Allah. Bangga dulu kau. Boleh deh. Nala tu. Jangan. Anda kata saya tiga. Anda dah mental. Awak cek ada juga. Awak. Allah Akbar banda ya. Amin tu bagus. Mau biar kur file med lebang goje papu ko khap. Allah. Kahamu lawo ko fitu. Abita ko buri kada kata mang goje. Tonje do kono no mu wigo. Tan sopun. Ni fitu ko ko jak ko mang goje ndika fitu ko lako. Aku bangun, aku kata apa ini? Ada aku mana dapat nak tadi? Allah. Sebab itu yang aku jangan. Nala tu. Jangan. Tengok ni. Alhamdulillah. Mimi tu dah anda kat. Aku tak angon lagi. John ni dulu. Telefon jadi. Kono. Yo John ni jiwa. Kono duit aja tu mana nggot. Biar tetap gay goto. Ko video ardi. Emba Allah jara. Yo $1,000 do. Ko walli to la tajande. Abe juga do mere puro golle. Kono miyata. Ndi mi kadi wo so golli ray ordinateur. O golli ray. Ay. O golli ray. Ay golle de makko jogi do ordinateur. Nyande be golli makko di ko ni wat capo jinde. Jubbe mi do woni ha to bonno ordinateur o fawande ordinateur go. Wallahi jubbe no yidi dum. Ibe yidi few. Kono mi yawtay. Yete mo golli ray nani? Yete to mo talla. On jarama. Bitorki Allah dande mo nangene to. Allahumma amin. Yo Allah awrinde ke salam mo. Amin. Mo di be. Umu yo. Ari gaya sih ada aja lah. Apa lagi nak sedang kadi lah. Nala tu. Joni Biar robe do fima. Hani hido jokti fi argol do fima. Babe min do mi wala hino mi fala ka hande na mi fala ka jangona min hebi o ngalande hakkunde en ella babe ton akkiyali sina mi yalta mi akkiyan do ko mi he wala ni on de yalta ummu he kwa dariga awa hibe addi di telephone ji do didi no e o $1,000 do ko mi jonne ko anje buddin ko anje telephone ji di biyata mo babe no mo kay la nge problème mais la kanu kete problème ko na fudam kono babe on andi goddo duwaka yento mawdo mo wala yo ko fi dun don wala nyande ne goddo ari fillitani me wo yedduno babe makko jiwum ko mayi ere balle goddo yedduno babe mum kali furu baylo baya moto wi mo wansang o wi wansang o mayi don ayo telephone ji din didi non ko anje $1,000 on kadi ko anje
buɗɗi wo kaya yobu ka lekkola ka yoɓala ka lekkola a seedi ñamugo birede ñebbe yoɓo kay anta anga fikirtaɗo kono misuti joni noon ka watta e wona hinan fi ordinateur min ni ala si eɓi ke ara yiya wawi gollitinde baba wo mbuɗɗin ko jeni $1000 ɗon noon joni min kadi faala jogoɗi ñaama ɗon yoɓaka école ɗo ñaama ɗo yoɓaka école o ha ñande Allah waɗi ka tati o yaade kam won haade koɗum miiɗo kon tala yaade joni ko ni ayu no woodi ko wawlaka haade defi kan joni ko ni kadi joni ko ni nan baade ako fiilan kotima ɗande o mi walanno ma fimu ko ɓe yummiraɓe yawnoɓe kame ɓenno mari yetti fiiɗo honnu mawɗu kadi joni laran fota wattana ela joni to ni min gollirta perdion gagné perdion mi ala to si mi faami a faala la wiida trahisi petit so a jokki ɓenno haccatiyan e petit so min haccatiyan alanama e petit so handena ko janggona mi jombama ka bantara moƴƴat o minen ɓenata konta penga sensa ñaama jiwo mi wolane hunde iyo ya faamu ko fii koye ɗon buu koye trahirɗa petit so ko fii ɗum ɗon ko buu koye ni emi wolane goɗɗo ko ɓe woni lan jombude faami si mi faami aduna buutiyema yawo jombe menen komin dooño yawo jombe anani a wadna puutiyema ko ɗum mi watama wolangol ma aduna puutiyema yawo jombe mo yurme grand sono yurme grand sono yurme yaw yaw hay fof wata wowlane goɗɗum jendlami warnema hay si an sila faalami okkorte ñama alanni fedde an alanni fedde ko fiiɗiɗo ko fii ɗum ɗo trompiɗa goɗɗo mo harduɗa giba neeɗi ko fii ɗum ɗo trompiɗa yona minni si yona joni ko ɓe addu men 500 men ñama buuɗi ko fof ko jikke ɗe woni goɗɗum abbo mi yew min komi dooño haalan wona fello a faami min mi hacca kay suguɗin piiji ɗum ko addu on ñande sila faala noon te comment mo noyaade fiyonni to falay ɗiɗo wiide ko hannde ko ni wowlu tinnan kadi law weela min mi yeyla imde ka lekkol wowlu moƴƴa law weelani min ser ni fota woni koɗo a wowlata yoni yewu amin mi yeygo ɓaala ubu mino diwa ha wero ki kama jodi mi yuro to yata a sufilan koye yeru goɗɗo ko seppata ko awo bakko faani yo don kanama fot ɓe anda e ndiyande mi landina ko mboni innete umo andala e ko mo de mi andi $10 a faami ko min ɓe wiyata $10 faami ka ɓe ka wonɗa $10 hakkunde men enen ɗiɗo ino wayi wa uttere e parnutere fof ko pin kono ka fettoɗon no pi seedi a faami ka ko kullu ndiyan ya kullu yiite ala faami ñande nodduɗa ala wo ñande nodduɗa ala mi sokete ya ñola donc anana fot ñande kala nodduɗa ala sekete ya jonɗa
देखो Verde. Naru, sai ko asi kana mata ko ma ke wannan to. Ko gara ne ni. Pamundo asi kana ma sai kwa. Ko gara ne hunna ko so ta ta wa bre bre. Na ta ta no hai na ta nder to min deja me la jora la ho jini tera ko. Pasti dani ni kur jini gua ngabe ala ono revision. Sama. Kalau apa boleh nak kuji? Ah, cera nani. Me petiso. Lahi ko ngali nan ko mi fama lin no. Yo ni kio program umuka. Mi e mo windi ka tableau n'importe comment. Mina na be na wo kambe $1. Mo windi ka tableau, mo windi hay ka sera mirji. Angi nandi fi program no. Ah, c'est que John ala famu da umu. Me anda fi ofus. Mille me sikurta andi. Il faut qu'on m'andure. Wala bien sûr. Gare kan kai nan da rawa kun tare ke wala ma ko yanda. Esi pernah run fi program aku. Akini sini anda. Da ke John na ala la ke tiga ko ba nyanda ko no wadi. Awo tanzi. An ya ji nan ko no. Kampola ko wadi. Oui, ya selang. Iti kale ko la jukila min me ya selang ko mi jukira la. Sa sela la me hakunde ngi alla mi wali na joni sa kon ero de ngayon. Anani ka mi ta jallo de min ma min na sama kan ta tugga. Di fala ka mata tugga. Usal dai nganani. Ta not danga dula mi auto man ta not kira ngi sama. Ave. Ah. Kamu lihat mi ay? Ah, Yes. Babing. Abeng ngan do ala yal tide. Kaya ta do ka do wala no pilafo andi no bunde. Babing. Jondo andi kono be na tala. Nanda. $1. Umu ya onde manti. Onon tigi. Yes, sabu pala do la njombu de. No ko sabu $1 ndo. Sabu imbaba. Kono mi yeta ma. To ngandi ko tuma konta. Ne bata be na majimu. Ero. Bugo. Wala awagashi. Andi ko anu tum. Bugo tumba be. Ila wo. Waba. Bugo tu. Awa. Min le mi yejil tawi go majimu $1. Tande ko babe mi doy dio. To yidi la go non kala mari barki mo. Bi mu ya onde manti. Baba. Kon non ko gonga bahay ko. Kaya ta do. Nyande be nyande mimmi be welti hima Allah wadi barke ma kadi bimbe ki kire do anima keppu non e kolon Baba. keppu e kolon be Nan jokki go. yande da yawa ande dum do fo ko baya jangude sala jangude mukuru mona eyo Baba mi jokka ci ko sala je ko min prometio anda kadi makta bagage ono tampaju de non lan so mi natala $1 way non lan konta penga o yika joni mi kay wawi di $1 ah jaram wakira gollani oh baba ande no ma yaltade 12h de ba hande no e ko bon ko 12h em badum ko yetti dalla ne $1 en kadi wawa ko wawi jiltal kundo ko te $1 benni ma ngi Allô
Allah ya mirongo yongi kosi diwa tam yal ci luy mo jokk ci na na ni la mi de kep hakunde ni Allah ni kan hakunde ni Allah ni ne mi hebayno bandi ko wara o nyami wara no wara o na ni la ta Habilang ino de jon kabula nyande koko mi wala nama bandi jino pino me yetti no fekko ma be on habilang be di ka fuduga ya biti kaydi yandi fokko mon la hollay no lanku aday no gaynal Merci. Allô? Oui, allô? Njarama ko wara jala? Mi falan wadde do mission. Bon, ko pay ko ngon fala yo wara nan do. On sonji la moƴƴano. La jogi photo makko. 3 millions. Mi ɓeydani yo million goto wona 4. Fiyo yaw. Bon. En jiiday Carrefour kan hoccuno ɗon numéro o. On ñande goo on piino men. On jarama. Waaw. On jaram. Martele. Accias che mi lando. Kono ballon. Odo benta Temple Rouge. Temple Rouge. Sì. Ah, ko yeto do. An eran Temple lo. Me anda Temple Rouge, me anda Temple Bule, Temple fus me anda. Grange. Andala ne. Come benta $1. Niente un tango pala. Un andala u. Come benta $1. Madam. Ko yeto do. Ta dai dan. Ta dai dan di ko yeto do ta fala me ko ba. Allô? Oui, grand. Mi arriva anche se uno mango un do, o cartion. Hakkunde purji didi. Awa. Hey, viens. Apa? Taoulou, Taoulou. Hey, ça va? Oh, ça fait quoi? Mimi ya jodo, kana kundu nangu maji. Assieds-toi. Dis donc. Grand, tu mi jaro fian. Mimi ya jodo, kundu waji. Assieds-toi. Putain. What? Hey, ala nang komba di mana? Kondo ta address ang hayo kita tampurung. Hey, jodoh, kima jodoh, jodoh. Grand, ngabo me explica nama. Ta andi nyande pino damento, andi talla. Oh, jama vie. Sini andi kalima.
ko penen pino da andi kum pay kum arno kum don solnani men Quoi woni nous de mi anditanima. J'étais bel et bien reconnu. Ni do anduma sel foti. ama grand ko Kombo jore écoute. Kombo jole ma taw numéro am on ha yewtuda ka tan plan. grand de nyande ko don libuda kay jum ko don ni gotti Ah bon donc yawre hotti da numéro am mi tabbiti ko wa fetudo. ko grand ko yewti ko telefon ko dum sala ya itana moya dina fi alla sonji la ngate kin kan ya ci wo kan ya tiri mo sonji dela Wow. Fala yo mi tanemo. waru mo habbo no lahara waru mo Ah. Ko nu yewtuno de? en halduno inga ko yo ne 3 million min mi watti goto ka aha Hey, mina. Nana. grand mi wadi 10 million Wow. Joni awale 10 millions. C'est bien. Andi tamino mi ata mission sumbuti hotel ka konta Orange Money are mi ata goy. grand mi wolante ko min den tan $10 hakkunde Allah ko tongata nan ko don yawtude do min habay no ittana mo aduna yo habbo e lahara Ko min be na wara jala mi wi mi wada. Ayi. Arga. Joni ino do leromboni. Ino do 15h do 17h ara di ari si di arali 20h woni fi programme afami yadda jol petit usumoya no gra yo wondo ariga tawariga kam jundola komi numéro goto wodi tilanto badima antum a jokkay pay kunkula kara est ce que afami bono no tata si ɗum fillike mi waɗa émission mawo mais hakkunde Allah si goɗɗo nodditi ɗo hara ko an kala jokkat pamum ko do tata baguma on do andata fus hande kadi mi fijota mi ittana mo tungati non mi waɗay ɗum ɗo wara jala ko min ɓenta wara jala wopata a faami kon on jarama nattude o yeyde ɗo carton ara ko sardine par carton nattude Ko bon mene me yeta do carton sardine. en ko lakno ara ko carton Ɗum ɗon kadi carton kadi ala. onon ko mere on ɗo yeyde Name kon mbeɗe yeyde ɗo fijide kay fof ɗo kala. on kala ko no yimɓe tampuɓe no aduna ade ko jogi ɗon Ko jii taaki kono ɗo ade ɗum hey no mi hokkio accena woron coodi o mum. ganda ko min ɓenta $10 mi hokkio Yo aw awoji ono bungi aɗum ko haani. Dawa men dartade. Dawa men dartade. Hande wuɗo ha bosar. Dawa men dartade. Ɗen besti. Dawa men dartade. Kala so wala. Dawa men dartade. So wala. Ɗen besti. Dawa men dartade. Mala dare mi ala mama ki Allah so wala. Allah so wala. Allah so wala. Dawa men dartade taw. Da wuɗo ha bosara. Adda ba ba hande. Allah so wala. Duru me lam. Nay. Ɗen besti. Tankoy. Dawa men dartade. Da wuɗo hande ha bosara. Wala. So wala fiya. Fiya so wala. Sala. Dawa men dartade wona na. Dawa men dartade. Ɗen besti. Bedia. Est-ce que dara moja. Aïe la gare. Qu'on lui donne ta main. Moi je suis venu pour te tuer. Kala so wala. Wargol mami arido. Nundo nami di makato. Kala so wala. Kala. Baba la de dala.
Tantabous, fais chier, connard. Pas non, c'est la nene baba, quand tu nous fous, tu regardes nado. Hein? Keremi la marine. Hein? Il a dit qu'on a mis Jandiri. Il a dit qu'il est mou. Il me doit avoir valeur de 10 millions. Fille, mi ware. Hein? Mais, tu as là, tu sais. Papa est content. Mais on va gérer la situation. De tout qu'on fait. Dieu n'était sec. A femme de. Pas ton gars, boy. A femme comme maman. 7 millions de tabac. Quand quoi, am gana wolde. 7 millions de tabac. Iwa au vieux de feu. Il y a une autre vie. A femme. C'est vraiment arrivé. Anya la cara ko kisa. Aïe ni les gars. Kolo mi umbi tabac haraïda ou. A femme. Je vais te donner du steak. Parce que comme il y a des filles, il y a des gens qui ont fait des filles. Boss, tu as fait un peu. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Ok. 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 Tu vas dire. Marto no. Ini. Imo boy. Maître Ndiaye. Kylian. Ça va? Ça va. Comment tu es? Il est bien. Lo hawdi no moƴƴa tonki andi honto woni. Tu m'as dit pas là. Elle est prête. Aku ba da ai prête ka? Omi prête. Omi prête. Taanu ka hay hala on gaynata. Omi prête. Na. Ha sudeni. Problem ba? To non bu iga be dai. Parce que golle den re gile du mo. Kami. Kono mbudi aninta. Na ani no. Parce que andi mo de madunda. Daw ko mama tiel be ya fami. Ko ma ya ta mo. Ai ga. O brodiri mondo. In kono fa dai. O ya ti joni. Ni ngo broderi mondo yettallande. Madame, pas convaincre là-bas. Ma famille, c'est donc on a mantoré. Ne. Asa kinda ko woni video makko. Modi ni tan wonna nginde. Ko no ko fiya famu. Yaka. Lo sa ya sera ton ko di watete. Ko di wona watete. Ko ngati tan du ingala ko jeru. Yo no satti tuen era dei bay non fenane parce que material bari do. Famille. Ko di la mi tan wonna nginde. Ok, na ko tatti jon ala 200.000. Tan be ro la inde 200.000. 200.000 kon. Ya seti ko 200.000. Bay be di material do. Mon sala. On nana din janne. On heddi de yai. Ako min be na ta $10. Ne. Kon ta penga pensa ka disniya. Sadi ma gido. Wai. Lare. Aso be watu. Aya mon longo gaso. Gido Min ta $10. Sadi mana ni? Kapore mi yeyi. Tigi. Ande on kon wadde. Ajatta numero on. Fami? No, mi ha tonjina numero go. No, aray. Golle na nyande wotel. Fami? Nyande me. No problem. Na so de matini ketini yude dakara. Ya no lenke ya fami? Merci mi weldi ka mo janani. Ko be da pa sana. Allah wa kuba. Mi golle de be ko yonta na ni se de tamper. Ma de rasul. Terbang na amde nyare ko wati. Dia joma dundo. Hey. Ono termani do karantinil. Yo ora de honde jetta o tambe. Kwa jango wada mara ko fu Minu ma fa mal no wodi ko anda ko mi jogo ta kay ko pour la for ay dandi ga woni no joni $10 pour la forme ko nyanda kon ajotna de kay won nyanko nyakki ngol menen jango kan wodi fu fa mal wodi an noirde mi wudo la $1 on noir mi da humpamo tay woni da humpamo elendi yaw kame kadi non wala na la yin koy fapputo fami
ande ko mi wattorani ɗum ɗo ko fiita ñanneɓe ñamande soñjinan trop te depuis tangore fi wo ko $10 mettitino na eyi humpaɗo mo woyar kame depuis tangore men ɓen kadi woni yinkoy odi mo ala ko ɗum te kam min ɗasutila hakkulam wonnama goɗɗum min si ko a $10 masina a $10 ou bien madame ma monsieur dollar mi sofintinaka e ɗum min siɗa andi sa wonnana ko fi petit so sa acce ko fi petit so est ce que ɗa famude awa min a sutilan min siɗa sutilan hakkude a ñon petit sogu luttisi ko saami men yiidaka ɗa faalamu ɗa umpamu sa su ɗaɓɓitamo ayyen fe fono ɗa wolde ɗon siɗa ala min mi humpete ande wotere hakkude am min e petit so a faami ka ino yiiditoye saami koto mais ka aduna ɗo siɗa humpama a ɗaɓɓiten min hakketi an alayo i allah kono falɗa wolde ɗo i allah janta ala kam aya e kaya yomi yaw leɗɗe tu woni ɗo jam ñande ko leɗɗe mon defude ɗo hande ɗe wureje fof ɓawlal yimbuja kala no laraɗe ɗo bon manno way mariam welde artude ɓuurji ɗi gollene kottude mi yahaali hande ko non non ko joni mi arti kam min ko joni mi arti ɗaari defugol ari ñan joɗɗe an joɗɗano ene umuno jima oɗo dalla mimono jila gan ko woni law mudi makko ara e janggo soɓe wonɗa ɗandi mi fenantama ka wowa dessinara koye fuɗɗade woni a fuɗɗotako joni noon ko honno wolantama poto kuppata kaare nden joni janggo a rewanay layyade min noon si on ombi ñamere makko nde mi jaɓtaymo o eni lawo komi wolan enen goreɓe ɓen fo mo yahen hakke ko manti wo koen aru yemmuji makko komi wolan enen fo moɗon aru yemmuji makko gorejo am nani on ko milliardaire jo min mi jaɓtay on nan ɗum ɗon ko an andi toon dey min haaju an ala hey gore ko milliardaire jo noon miɗo andi koye ko milliardaire jo kono haaju an ala min ñami wolata fi on min giba o salanila e petit so jombumo haaju an ala giba o miila o jokki on noon min yewta e fi on ko ɓay tun hanki min fotti o wolanila min ɗo mi jaɓtamo somi heeɓi an andi toon dey ko an andi min mi ala ñamere makko nde min mi jaɓtay on geray toon min giba anga yiɗa a faala ka o min haaju an ala e makko ɗum woni o jaɓana Allah mo min nomo yo jombumo petit to antikiɗa andi hakkude maɓɓe ta min haaju an ala e waɗa mo andi déjà haala an ala e kono ɓay tun o wolanila tawi ko mami wolanti aw min ɗo yeesan so ombi gite ɗen tumi jaɓtay Naam. Awa. Hey, meɗen ga. Awa, inchallah. Alhamdulillah. Umu. baɓe goɗum kadi kono wofono falde am yeggiti $10 ɓeɗo ɗum senade sanso noon daraka wattuɗaka wonde important eyo walla ɗon no moƴƴi ɗon sina ara hakkille maɓɓe baɓe dandi no wela e dolare andi kon noon hono ko remaɓe bon ɓayano ko yaatu dala naatu ka joni goɗɗo suɓay ka woyata kon goɗɗo suɓay ka wolta kon de acca wimmi jaabo ɓayani ka aɗayde ngolta fof subaɓe min wonɗo wonno welaɗa awa mi animo kono no welama awa allala na probléme a joni si waɗi kawni wa yewta joni hande kon wonde warde probléme ala oya dalantana ala to jay jam ƴettude allah a welti madame dollar miɗo ari ndarugo monsieur ko $10 ni fofo gotum mbaɗen joni woni madame dollar ɓay Allah waɗi monsieur dollar no arde hande a tunga buusanali mo ɓayla ganduma onon ɓe jiwɓe joni on jettay sen wata wonde mi arani ɗo yaari ko l'école mi wuri direct taw faaɓe a faala yande anda ko no gaddilan ɗo ka andade a yaari ka l'école mi yiwri mi ari go sen wata wonde mi arani sen wata mankude oɗo événement ala moƴƴanima
Galanda. Hanno halala darde garde. Hey, kan ya bino makabaw kurong handro. No, joni c'est bon. No, sa mona ki joni ki ala jolo. Jolo sa mona. Ana no verde. Spera. Gode jam. Hanno rewanala. Kandi candi darde garde rewanala. Sellu ka kon andi mi dari no kabaw kuro ha mi roddi ma handro ki arane ko duwadi mi ari. Kono na wawno naatde taari hakande bawo kur ka. No de. Aw joni c'est bon ene wari. Ko warato. Mo kala Hito mo kintino ndari. Est-ce que la labani? ala la bana. Est-ce que en jettata o? Ndari nini non labira ndari bazenji de bonnoto ndari padama ko lixto. Ha wonga ma ndo de. Dari basanga. Umu, mseka yuko mako. Mseka yuko hayo na sahi la ngoma kali. Ni kidai na hondu maoni min andi sofi na kai min ko umu mi andi. Mimi mseka ko ko ngola. mseka yuko moja na bena la ngoma. Na ngindo la raika ko dira langu. Tuwana la ye. Nge puti di pacake na harito. Na ko lero mbonya. Auja moja mula. Auja moja mula. Awamu amianda ko wala. Ita he. Ni hawo jana mo min sala ndo ko lero. Ya ndio ni hayo ni. Amiga. Wala. Aja. Esta ni ode. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Wane lo? Nala to. Anjara. Walo lo ba do jule ka jol. Na to ga. Di kule de porto. Allah. Naraga. Alhamdulillah. Bulan. Yo meda. Jam tu. Hey, Pak, kono da wadani.